assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande ene wayno ɗe tan janguno ɗon mbason jiiɓade ko jangguete ko heewani ko teskuyoma tan wonata hen mbawa famde ko haalete ko mbawa famde ko jangguete ko ayi ko sappo e joyi jarannoɗa hande ɓeydoto hen tan ko wiyete saridu ni wonno mbatten ni gadden clavier o mbattenmo arab eywa ɗo hande ko saridu tan janggoton hande nani kañum e ɗa koyngal nani on paami joni mbaɗanni seeɗa ɗum ɗo uste seeɗa beela wonde nde wawa nadde hen eyo moƴƴi ayi saridu ɗa koyngal e kaafara nani on jii ɗe tetten hande ɓeydoto e jangde nde gasi ala ko woni ɗo ko on janggano mbaɗen dani ka fetere ɗe dokken ɗum ɗo ni wojja seeɗa mbawa ɗum teskade nani wadde hande ko saridu e ɗa koyngal kaafara ɗum ɗo tan ɓeydoto hande e jangde he ko heddi ko foof ene natta ko janggano ko hande janggoton ko ihdina siratal mustaqim ayi ɗo siraɗo ɗo ɗon saridu woni ɗon ɗakogal woni to mustaqima to ɗafo ko toon woni gasi ko heddi ko foof arti e ko woni ɗo ko ɗeɗo karfeje 14 wonno 15 wonno 16 17 17 harfere gasi karfeje 15 ɗe kañƴe jangguirnoɗa bismillahirrahmanirrahim ana oɗo kañƴe jangguirnoɗa alhamdulillahi rabbil alamin ha ɗo kañƴe jangguirnoɗa arrahmanirrahim ha ɗo kañƴe bindirɗa maliki yawmiddini ha ɗo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko ɗo hanno hande noon eɗen ɓeyde hen saridu e ɗa koyngal e kaafara ɗeɗo ballanma ɗo ihdina siratal mustaqima jiyetaɗe mbaɗen joni dani jippinen alluwal ngal mbaɗen ni garen binden ɗum mbaɗen ni alif nani ayde alif ha mawɗo ayɗo ko ha saqiru joni noon deelo ay waylima wonti ha mawɗo deel juburna nani alif o nanayi juburna alif taƴƴo alif arti ay laam nani wonayde ay saridu ɗo natiri ara nani arti alif nani ay ɗa koyngal ngal ɗo natiri ɗum woni ihdina siraɗa gara mbaɗa almustaqima o ko mbatta ko alif mbaɗa laam mbaɗa mim mbaɗa siñiƴo mbaɗa jubtama ñogonɗa o aya kaafo ɗo natiri ay jubriya o arti nani ay mimra ko nani ɗum woni ihdina siratal mustaqima o arti ɗo garano mbaɗamo ni mbayla bindol ngol mbatani
ƴetten bindol ɓalewol ngol ay ɓawli nani joni mbaɗen ni kanko janga hande mbawen yiidemo no moƴƴi teskoɗɗemo kadi kanko janga hande ayi o mawni waɗa ko mawni ɗon ko ɗum tan janga hande mbasa jiiɓade andu windande woni dow nde fof sorin ndi kanje tan artiga dow ga guitten tableau oɗo mbawa wiide no moƴƴi ko windete ko ayi ɗum ɗo oɗo ba siñiije ɗo woni mimarak alif lamara ha saqiru ara ha tongu nunarak yanara del ayna baaliɗo piccuɗo kef wow ta jorɗo ɗo kano ɗon ɗeɗo karfe 15 kanƴe bindirɗa bismillahirrahmanirrahim ha ɗo kanƴe bindirɗa alhamdulillahi rabbil alamin ha ɗo kanƴe bindi arrahmanirrahim ha ɗo kanƴe binduno maliki yawmiddin walla maliki fof jaha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗo kan ɗon hande noon harfere saridu e ɗa koyngal e kafara rindi natina e nder kaɗo haala ay saridu ko ɗo saawi ɗa koyngal ko ɗo woni ay kafara o ɗo woni gaftoɓuɗo gasi ko hedditi ko fof nanga saawi hoto haqqille ma o jiiɓo ɗe tan garti toon wadde saawi alif a jangino alif ɗo ha saqiru ɗo arti wonti wiya wonti ha mawɗo del nani nunarak woni juburna ko gotum ɗo woni ay taƴƴo alif lam ay saridu nani ɓeydima ɗo hande ɗo saridu nani ay saride ɗo won ɗa koye ngal ɗo woni qaf ya qafara gotum ko hedditi ko fof so rendi andu nanga wadde ko an andata ɗeɗo karfe mi jangguinoɗe alif ha mawɗo del juburna alif taƴƴo alif lam saridu ara alif ɗa koyngal alif lam mim siñiije juburta qaf toɓɓuɗo juburya mimarak kañum woni dina siratal mustaqim ni windirte wadde keɓɗa ɗum kon o saridu e ɗa koyngal qafarɗo ko woni ga ko sa ƴeewi tan matawɗe toon ɗum ɗo fof so rendi ma yi alkule gonɗe ɗo ɗe kanƴe naati nder ɗo henne wadde mbasa jiiɓade mbasa woɗɗi haqqille ma o hande ɗo wonno ko 15 hanno 15 16 17 17 jarta harfere kadarɗa zadel kadarɗa ayna gayna baaliɗo e daaridu tati kadarɗa zadel naatato ko siraɗel lazina heddo
gayna baaliɗo daariɗo gayril magdubi ton keɓoyta gayna o e daariɗo o wona fatiha ma gasi keɓa karfeje ma nogas e goo jangde ma ɓeydo yawde kaɗen ɗo kadi allol mon nan ɗon kadi ha garten kadi ina wonde jokken simore men inchallahu taala ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi bil alamina an jiɗɗo nadde heno walla an cagguɗo mbatta ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jeyabo saabu saggirma sagguɗa a saggani ɗum yiɗa an keso jiɗɗo nadde ndewa ɗon ngara naata min kalama sarɗiji ɗi aɗi belma naata a yiɗa gacca ndeeƴa ni foti ala to waɗa ga an janggata an wawata a jangi a wawi a naftorto wona minen wadde ne jaranma ngara naata jangga jarananima jokka hajuma ni foti yo Allah wallu yaren yo Allah wallu yaren ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ene heewi noon to banggue yiyande kono ala ko woni ɗo ko on janggani ɗo tan gandata ko saña ko no mbawita ɗum jaaha to deftere Qur'ana to kippita Fatiha jiiyaɗe toon ɗum gandata a wawi a wawani ɗo mbawata andude a wawi walla a wawani